sibbe jiddube hedi bi renda be ngurdam hetti yon kobi titoni tv on chelminama on juramo on manam on mantama on nyagana magena mojere en gati e kawruji men hande chagal ne ayo bebe yalti wonani jonti didi demba gise dañi bebe ne tawno mardi le 4 octobre ko nende demba gise dañi lembel woni deuxième femme kumal demba gise galde wada koy discret ko dum wadi non hewbitinani gal don kumal dum non on artiste gorko mabo o holliri wonde on amrom salsalbe edeni ngarta e chaba bi fatoumata ndjay fouta tampi tagal ne kanko chabo o yeltuno o wadi emission tonto wol fajiri o hali chadere di wurdi e yumako di en yumako wadirno mo abandoné ina wayno non kanko chabo o hadani don senuji di nana jokki e wadde mo invité e der plateauji di revelation gaji kessi o yaltini dum hen kanko non fatoumata ndjay fouta tampi o holliri mette mako ne fewi ne fewi ne fewi ne tawno o wiide wonde vie privée mako senuji di wadde dum en wili pande dum wona hunde rewnde lawol dum non kanko o porti plainte senuji di gandanda hore ma invité no bi ko ngam halde e makko haluluji di hale makko di kanko non chaba ina wayno der compte makko TikTok o wadi no video mo monance on mo gandanda hore makko kany woni Fatoumata Ndjay yu makko jibindomo o en boy wiide wonde so tawi Fatoumata Ndjay fouta tampi renaki mo addu haluluji goddi di gandanda hore ma o medano dum halde gila e maltraitance mo gandanda hore ma tigrigi kanko Fatoumata Ndjay fouta tampi wadano mo dum e kadi e gede godde de gandanda hore ma hande o mo pari pour yaltinde dum o halano dum rendongo sabudum kanko hulani hen o fayani hen hay batte tagal dum kanko Fatoumata Ndjay fouta tampi ene wayno o wadino interview ngam ha joni jabade on mo gandanda hore ma kadi woni chaba bi ko o dum non e wadde hen kadi e monansuji goddi kanko Fatoumata Ndjay tagal dum don non o hali wonde darnde makko e der odo politique gonado e der odo saha o hali hen hala APR e parti mo woni o dum non o wi wonde kanko de ko parro pour wadde kite parti APR ranguji kewdi kala do nanda dum hakilema arno ko yi samba ka ko jugino do buzz e der TikTok he sababu ne wonde o addiyan kanko tous makko personnel tiagal dum o arino do hen e Dakar o rewino non e senuji kewdi kanko samba ka dum non e der odo saha samba ka koko hewi mette e der odo saha o wiide wawiv e wa Dakar buzz koko kutirimo sangano arido hen e der Dakar ne tiagal dum o wadi no émission ngaji kewdi o rewi tonto 2S tonto DJ Khassa dum non wonko be kalduno ha wayno leydi dum non o wi wonde beedon hay goto mabbe wadani respecté e ko be kalduno ko dum non kanko Samba Ka o jagir dum wonde ko deal DJ Khassa e wondude Dakar buzz e wa vive pawi dum e dow legal dare makko wadde Samba Ka jagiri wonde lawol mum gol arnodo hen gol koko hutora kala ne nanda e der film Siri Gay Siri Demba Torodo andu wonde ko Black Panther nde dande amde malade dillinonde kala africain do way wonde e jokli windrene woni elage Baaba Baydi Maal kadi dañi manore ne tawno Black Panther be kisdirini e der saison mabbe 2 jogordo arde o dum non generic mabbe o ko on woni generic mo gandanda hore ma woni Siri Gay Siri Demba Torodo mo Baaba Maal yimno ko on de woni mo be battata e deuxième saison mabbe o elage Baaba Baydi Maal non hay goto wata dum presenti hande e der Afrique wala e der mondo ne tawno darnde ndi o dari e der musique aduna on de ko darnde tengtinde na hadirta ni yanna dum non Baaba Maal e liggorade e hakke hakilantagal Baaba Maal e yubude jime Baaba Maal e welde dande mashallah Baaba Maal e yidde Afrique Baaba Maal e dengade yoga e gede e Baaba Maal e rende dignité mum e personnalité mum Baaba Maal e anji dum tawede do fotani tawede dum non siki alha elaz Baaba Baydi Maal ina wayno kadi o hokki Afrique araray ne tawno odon film Black Panther ha joni be kessirini generic mabbe o woni Siri Gay Siri Demba Torodo wadde non mbiyen Elage Baaba Baydi Maal ko icone e der Afrique fofna fotli gizu ndjay ko journaliste gondo tonto TFM ina wayno tiagal ne jaydi yonkobe namdi mo wonde hala jibino noko do nyanden hakkunde Barthélemy Dias wondude groupe Fitir Madia dum non hol ko woni hen yende makko o wi wonde to tawi do Senegal joginoma waabe ne yusunduren hay sino ko sappo tawno ko Senegal wadi dépasser do yareto do dum non o wadi jeter fleur patron makko o yusundur kadi o yidi wiide wonde ko hono yusundur ala do hen e der Senegal edeni ngarta e mer mo sikki cior Ousmane Sonko tiagal camion ngaji dufoji balik di o sorno
o wadi de discours pattam lamo kadi o andini wajibe wande o haadani don e do bangi wadde o wi wande yidde makko e segicior di wi njortoji population pino otono sabu ene jeyay ko yidi wadde ton woni central taw ko central mo beton kadi so tawi dum yawti labi di mo dara hen fewi ha labi di ngona labi pattam lami so dum yawti ko fewte lumière o wi wande mo sort lampaji kiwdi kala nokku mo ganda dawar may ne nibidi o wawa ha joni wadde fere mbele omo lerno dum ha lera nañ sabu on projet de wire ko zigen sor e lumière kadi e der hala mako omo andina yimbe wonde salaire mo mairie o jogani mo o jettani dum o jettani kadi carburant mo ganda dawar ma mo foti hebde don do mairie o kadi so dum yawti e ko jogi kanko e dole mako ko mo wattu hen kanko Ousmane Sonko tiagal ne Ousmane Sonko sori nibe di don camion ngaji balisde dum jibini hala ne tawno mari tewnya kanyum yalti ene hala hen o wi Ousmane Sonko wadi ko kanko yadani hen ne tawno Ousmane Sonko yitti ko camion ngaji di don wadi hen couleur parti mum kono Ousmane Sonko kanyum hore mako jabima marito jeng o wi wonde jarani ko yimbe be en darde e ndoro don fannu o wi sabu dum couleur makko mo jogi o rimbe jejjid wonde o don couleur jogi dum kay ko ale kaza hay ICZ so tawi ƴewama ko vert blanc woni couleur mum kadi so tawi ɓe tumnima wonde e casamance verdure gonɗo tono ɗum noon ko ɗum tagui mo ƴettude couleur vert blanc o waɗi ɗum e nder ɗiɗon camion ngaji kono wona couleur parti makko wonno hen fandare nde o wi ɗum nde fotani jibinde fitina kanko mari tewel ña o wi wonde kala gouvernement dewnoɗo ɗo hen kala lande dewnoɗo ɗo hen laami leydi ndi so tawi wonde ene adda hunde heewi wadde ɗum koye couleur parti mum woni APR wonɓe ɗo hen e PS e PDS fof ina wayno bijuji wala autoji ɗi ɓe gaddanno ɗi ko couleur parti ji mabɓe ɓe mbaɗata hen eɗen ni keddo e Ousmane Sonko ha joni eɗen gandi caɗele hakkunde makko e Adji Sarr e Suisse beauté o ina wayno ɓoyata ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen goni ñawoɓeɓe keɗomo ne hannirta ni hen saabu e nder ɗeɗon plainte kanko Adji Sarr ɗe wonno déposé ɗe o wi wonde Ousmane Sonko ene waɗa mo menacé kala ne ari ɗon gam yidde leldane makko waɗan mo menacé leldo e makko ne yiɗiri leldorade e makko ni caggal ɗum ɗon doyen des juges waɗi auditionné kala mo gandanɗa hoorema indema ene wonno e nder dossier he aɗa foti wawde arde ko ɓuuri yawde e yaccade nottitoɗa enquête o waɗe e nder oɗon tuma ƴeewe holto hunde nde jogori wattinde toon to geeji wayi ko maçon goto jaggi debbo mum yuwi ɗum paakaji kiwɗi ko saabi ɗum noon maçon wi wonde e debbo makko koko wayninomo wonde ne yaaha kew ɗum noon kanko maçon o sali wonde debbo o yaaha debbo o noon acci wonde ko hawa dawi ɓorni comci mum yeehi toon to kewto caggal no woni to kew o haw yonti wonde artude o miiji wonde so tawi o arti joom galle makko ma addanmo caɗele ko nden noon no woni o ƴetti bagage makko o fayi wonde galle yummako en caggal ɗum noon gorko makko o fadimo dumun pour o wawa artude ɗon e nder galle he caggal no yiyanimo o tawimo koto liggoto to ko toon de o tawimo omo jogui paaka makko o fimo paakaji kewɗi ɗum noon tagani tigui rigui o wasi hen fittano makko kono sonno wona no wonnoɓe ɗon ene ceerne ɓe wona kaɗo haal haalata no ne hande ni tawno wonde komo suuɗi leppi leydi caggal ɗum ɗon noon kanko debbo o yeehi o ƴeewi certificat médical ɗum noon o nawi gorko o e lawol gorko o e nder oɗo saaha nana e nder dumbirdu fatimata ndiaye fouta tampi o mona yafno on mo gandanɗa hoore makko kañum woni bay mbay mc ɗum noon o wi wonde ko waɗi bay mbay mc ko ala foof ɗo fawi ɗum o toñi ɗum ko toñangge ɓaleyre crum ɗum noon omo yafno on mo gandanɗa hoore makko kañum woni bay mbay mc fatimata ndiaye noon wi wonde won goɗɗo mo toñi kono noon so tawi yafnade yonti mo yafno ɗum e yesso sénégalais ji ɗi foof ɗum noon internet uji ɗi ceerani e namdade ɓe mbi wonde holmo fatimata ndiaye fotata toñje e nder oɗo saaha wiide wonde so tawi yafnade yonti ma yafno ɗum e jeese sénégalais ji ɗi foof ɗum noon kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu bandiraɓe musibɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum woni ko aranno e ɗo kabaruji ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñago mbajiri e baɗum no wasoro ɗum bongol nde tawno haalde ha jofno koye jaɓanede jeeya tigui continue wadde abonné mbaɗon partagé mbaɗon like ɗaccunen commentaire uji moon ɗum noon kala jiɗɗo jokkodirde e titonde ko fewte commercial ina wayno numéro on nan ɗon waɗi affiché on jarama e dow gardogol ceerno Ibrahima Ba dayira moutahabina filahi darussalam fi madinatul ore fonde rend hommage à ceerno bocar alpha ba gando allah gando bindi tedduɗo teddinɗo bandu men
cuuri de le pileedi mo golle mum majjata mayata ha abada dum non ko 9e edition conférence annuelle bado tiagal ne mawludo o binni ha fay balde didi dum non ko altine le 10 wadata so allah lamdo haaji programme o ko ni woni de sifori 11h ha midi ko jabbade hobbe 14h ha 15h dum non ko botari 16h ko mise en scène golle de le puddo 16h30 ko prestation des délégations officielles 17h ko conférence bandirabe musibe teddube hebi berandabe ngurdam onon kala odon biya bisimilla mon e hore fonde wuro amgo malanga wuro sernabe kambe waliyabe non kay leede fof ngoy e hattede odo gorogone cer bokor alfa ba wana leede tan wana asma wuji tan bal kullal khaliqati dennangal ko allah tagno ila e kuli ha e ledde ha e ponton fof tini ngoy sankare odo ruttare odo cer bokor alfa rahmatullahi taala